weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to bokke gumi numa e nder galle ceerno sarif ahmadou mahmoudou sidi haydara ko on waktu yoni hatu nan ka fm galoya eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ñalawma hande o ko ñalawma teddiniraɗo gollotoɓe e nder windere nde kala hoorejo leydi ndi heeɓi gullitali kewɗi iwɗi e pelle sandikaji ɓen gollotoɓe joguiɓe caɗele e nder leydi ndi sénégal to leydi mauritanie hoorejo leydi ndi mouhammed wulde si halqa zwani waɗi ɓatake faade gollotoɓe gendi leydi ndi gam yettude jarde o holliti maɓe ƴeew peeje kala gam ɓeydude hattane doole ha ɓen gollotoɓe leydi ndi ɓuura wonde jaame kisala to leydi mali hanki o wonno jenayse général sadio camara jagorɗo kono leydi ndi baranoɗo guila nogasi joyi induɗo hen lewru hoorejo leydi ndi woni général asimi goyta fodi jaam e kisal kame ndenka e nder leydi ndi to guine konakiri wonande suudu tambindu ko fate gueɗe communication leydi ɓe jowti yogay jayideli e jaydiyankoɓe yewnoɓe ko wayno Keba TV noon kadi Africa 24 télé 24 kame jaydiyankoɓe hewɓe yewanoɓe leydi ndi kala kabruji men manaw men ha to Côte d'Ivoire Niger Tchad RDC Congo jolam jaɓirma en jaa toon to États-Unis d'Amérique kame Iran ha toon to Israël musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayi tat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hedde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawde go dujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal
weltare tv ko musidɗo mona Saydou Abouba Ceerno Ahmadou Tidiane Alpha Mamma Silaya khalifa diine to kay haydi janoɗo toon to Dakamo Madina Gounass ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala o yeehe jaam o arti e jaam o wi alhamdulillahi rabbil alamina kono kadi o holliti omo renda sunare e dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna ɓeɗo henna gendi yankoɓe ɗiɗo woni Abou Thiam radio RTS toon to Matam kono ne kadi kodde nene Abouba mo ganduɗa yalti aduna koye lawol iwde Dakar fatude toon to Gambi kono ne kadi Abou Thiam jaltuɗo aduna e lawol iwde to Dakar fatude cuuɗi mumen taw kadi ko toon to Matam holliti noon kamɓe ɗiɗo kala ko yimɓe ɓe o heɓtini no feewi kono kadi ɓe o andi ha tenti noon Abou Thiam o ɓe jinirino toon to Dakar mo Madina Gounass omo nelda duwaw ɓesguji ɓen kala e koreji mumen kala nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe nanamel janna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala omo nelda duwawa wonande dendagal Matam naɓe kala omo nelda duwaw ceerno Mouhamadou Samassa omo nelda duwaw dendagal kono ne kadi koreji Abou Thiam kono ne kadi koreji kodde nene Abouba kala omo wiya tan o rende mabɓe ndeɗo henna sunare kono ne kadi ceerno Habous Diallo imam ratibu mo kidira khalifa diine kañum nelda duwawa dendagal ɓesguji Abou Thiam kala o holliti kanko ceerno Habous kankoye Abou Thiam e ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mama Siley kala ɓe jindiri toon to Dakar mo Madina Gounass omo nelda duwaw ha toon to Matam jaltugol aduna kodde nene Abouba keddoɗen ko toon to Matam ceerno Abdoul Karim Ba on woni ceerno Abdoul Ba mo ganduɗa ko mawnuma kodde nene Abouba ko khalifa diine wo holliti omo rutta teddungal e duwawa dendagal Matam naɓe kala ha tenti noon ceerno Mouhamadou Samassa kono ne kadi e sarifaɓe ɓe Matam kono kadi khalifaɓe diine ha tenti noon e on délégation giwnoɗo toon to leydi Gambi ene ari ne arde khalifaɓe timmuɓe kala kono kadi khalifaɓe diine aada e musidɓe kala wonɓe toon to leydi Gambi kala ha e Sénégal e Mauritanie kala omo rutta teddungal e duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala dusnoɓe oɗo henna jiyaɗo Allah kodde nene Abouba ha yetti hoɗorde mum sakkitinde ɗum ko ñalawma hanki o omo ruttaɓe duwaw e teddungal o holliti ko gonga mayrede ko perte kono kadi o holliti ndeɗo henna mayde jokkere enɗam hewde kadi e dañal kewgal gam yiide yimɓe nanesanoɓe sala gari toon a dusde oɗo henna jiyaɗo Allah ha yetti hoɗorde mum sakkitinde woni kodde nene Abouba Diagne weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe yejjitta ɗi correspondant ji darinoɗi gaɗa gam humpidde yimɓe nde tawno humpitade ɓuuri humpede on kumpiti moƴƴere yo Allah humpilon toon moƴƴere toon to aljanna illiyina kumpital men ɗemgal Pulaar leydi ndi Sénégal hande ko goo lewru dujjal fulɓe ɓe mbi lewru mai ñalawma hande o ko ñalawma teddiniraɗo gollotoɓe e nder windere nde tenti noon hande e leydi Sénégal kanko hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi discours ɓattake faade ɓen gollotoɓe leydi ndi kala gila to banggue guese ha e ɓen mahoɓe entreprise aji ɓen aynaɓe ɓen awoɓe liggotoɓe bureau ji e kala neɗɗo to woni golle ɗe gollata kala omo duwano ɗum nde golle mum wonata golle ɓeydiɗe jaaruɗe yeeso ko wona ɗum ko noon pelle syndicat ji kewɗi hande wonande defte goylitali e caɗele ha tenti noon ɓen riwaɓe golleji men ɓe ngala jebdili taw ko gollanoɓe kala caɗele kewɗe kay hewɓe kolliti hen mette mumen e dow ɗeɗon gueɗe kala ma en garto hen ɗo hakkikiɗe so tawi ko ɓuuri labde a heɓoyama taw koye dow oɗon sifa gartaten koye jonde kaldigal nodduno ɗum hakkude jagorɗo gueɗe nder leydi kami jacinigo laamu yogay pelle dawriyankoji ɗum ko hanki wonno on woni maître Mouhamed Bamba Cissé on jaagoɗo hanki nodduno pelle dawriyankoji ɗi kamɓe kala nde ɓe garat ɓe joddo gam yewtidde yogay caɗele dawrugol leydi ndi ha tenti noon wonande yogay kongude haalaji e ñingoje ko fati ɗen caɗele kala ha tenti noon ko fati banggue wonande liste électoral eɗen gueɗe kala ko ɗum wonnanki noddandu wonande landaji kewɗi lundo noon jaɓani nottade ndu noddandu Ali Ngoye Ndiaye nottima kame yogay landaji goɗɗi kala kono noon tinama hen pooɗe ndure kame konguɗi gulɗi jaw jaltuɗi toon ha ganduɗa hewɓe hen kay kolliti hen
konguɗi joɗani hay seeɗa ko ɗum ko noon kanko jaagoɗo o holliti ha hande mo udditi juuɗe makko wonde ɗin landaji keddi ɗin e garata tawtorede jonde kaldigal ngam jokkude ɗen golle o holliti noon ko fate liste électoral ɓoyata ɗo e balɗe daɓe maɓe jaltin ɗum biyeteɗo noon Abdoulaye Fati Mbaye walla mbiyen Mbow on noon oɗo saaha hewɓe ne namdo hoko woni on hanki toon waɗi défendre ko fate débati gorkati en taw koye dowa oɗon sifa e ɗiɗon gueɗe kala waɗi noon hanki hewɓe kay nangodirɓe toon e gulali ko fate caɗele gonɗe leydi ndi ha tenti noon ƴattoje e ñiŋoje e jinni e malli gonoji e nder leyɗe tirendo kala hewɓe kolliti jonnani hen ko noon jonde kaldigal ma jokkoya e nder leydi ndi Sénégal taw koye dow on sifa ɗum ko caggal hanki o walla tan mbiyana caggal discours kanko jaagoɗo deyino noon yo gay landaji wiiɓe yo jaydiyankoɓe jaltu salo ha laaɓa kanko on jaagoɗo o holliti ala kala ko suuɗete ɗon ɓiɓɓe leydi ndi kala foof yo waɗe ɗon pencu haale ha yimɓe kala ɓuuri wawde famde tawno jayne ko mbawi andude ko hewɓe nan ɗon taw mbawata andude ɗon gueɗe jaheten ko tan to Ziguinchor Bowal laaɗi diwoje ngal ganduɗa tufere mum fawno ngam mahatade majjinde ɗum ko 15 avril 2022 e laamu gonnoɗo hoore ndi woni Macky Sall ñalawma hanki onon jagorɗo golle ko fati booli ha e Bowe laaɗi diwoje kami jagorɗo booli ya ngara kala to banggue transport woni Yakuba Jammeh min mbawi tawede toon ngam uddidde ngal boowal ngal tottitama service wonande laaɗe jahoje o holliti noon kanko jaagoɗo 15 o holliti ñande 31 nduɗo hen lewru juillet ndu walla mbiyen lewru juillet ndeɗo hitande 2026 maɓe mbaw tufere pont mo Ziguinchor ngam ɓeydude newnude ya ngara taw koye dow ɗiɗon sifaji kala muɗɗum gattaten koye rapport ko fate banggue RSF toppitiɓe mbiyata Reporters sans frontiére kolliti to banggue jaydiyankagal fodde haqqe muɗum ne usti toɓɓe seeɗa e nder leydi ndi Sénégal ɗum noon koye listima ɓe jaltini ñalawma hanki o gaten koye dossier Pape Cheikh Diallo ha hande ene ɓeydo laydi no fewi hanki o nayo beddama e nder kaso hayso tawi woni goto accitama e ɓen jiiɗiɗo nangganoɓe heddiɓe ne mbaɗa garde à vue ngam jokkude ha hande loydo e losko faade mabɓe ko ɗum ko noon goto keptinaɗo biɗeɗo CB Sow on noon koko dogi caggal nde inde mum sita ten ɓurnoɗo ɓattade hen bir goto keptinaɗo no fewi ko on waɗa noon duwawe kala saaha on noon oɗo saaha koko yalti leydi ndi ne dogi caggal nde inde mum suuta taw koye dow ɗeɗon gueɗe kala tera mitin mo noddi ɗum hoore jaagoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef hewɓe noon e dawriyankoɓe jonnani o saaha leydi ndi ne woni crise mawɗo no fewi golle ngala hewɓe jobdi men yonani tene kadi gueɗe kala koko ɓeydi serde holko jeeyi sababu omo nodda terra mitin ko wayno Gomsa Bop taw kadi ganduɗa wonande ko Bougane Gueye Dany ɓenne kadi erima on ñalawma jeetati ndu lewru mo Ousmane Sonko noddi o kamɓe ɓe noddi moɓodiral ngam waytade gurdam leydi ne seeri no fewi no fewi kono ɗum ko eɗen gandi kanko hoore jaagoɗo leydi Sénégal o erima ñande jeetati ndu lewru wadde mitin mawɗo no fewi taw ko mitin mo ganduɗa ko yimɓe tan mbayata kono leydi ni so tawi gaari kewendi mumen paaɗen ko toon to leydi Mauritanie hanki o ko sifande nandiral hakkude directeur uji général ɗiɗi mo leydi Sénégal kami leydi Mauritanie ngam ɓeydude jokkodiral faggudu jeygu taw kadi koye yamirore jagorɗe ɗiɗi jagorɗo mo leydi Mauritanie jagorɗo jeygu mo leydi Sénégal ɗin directeur uji général noon woni Lassana Adama Camara on komo leydi Sénégal wonde Alhaji Abdourahmane Ndiaye on komo leydi Sénégal kamɓe ɗiɗo noon ɓe jooɗani ko jagorɗe jeygu ɗe leyɗele ngam ɓeydude jokkodiral faggudu hakkude leyɗele ɗiɗe ha watta yeeyoyde e nder leyɗele Afrique taw koye dow on fannu kono kadi cete kewɗe ma mbaw ɓaggade hen ha wawa laynude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala gartaten koye coopération to banggue militaire marin hakkude Mauritanie kame Espagne taw kadi koye bateau mo mbiyata taw koye bateau mbiyata siyam taw koye bateau mbiyata
kalisiya taw kadi on non yetti ko ton to por mo noksoda ka gulade mo noksoda taw kadi koy hebloy balondiral sifanden kay kisal maje kadde di murtani tenti nona ben dan to be sudayru ko fate de don gede kala mu doma ngaten koy etadi Mauritanie jagoddo jangde townde leydi ndi wo holliti odo sa aɓe keɓi darnude cuuɗi taw ko jangguirɗi joyi mawɗi no feewi taw ko université ji woni tan jangde supérieur taw ko jangde mawde no feewi e nder leydi ndi Mauritanie taw kadi ganduɗa jar haalis jogoɗo waɗede ɗin cuuɗi joyi kala ma wonoya 150 millions taw koye koppereje dollar o holliti noon hen suudu wo taw ɗen koppereje kala jalti koye Banque islamique de développement ko ñamande ɗum noon ko toon to nema kay haydi kiifa tiji kadia e noksoda kala ma waw ƴellittade ɗiɗo cuuɗi ɗi ganduɗa taw koye sifa jangde towde to kiifa ken tolno e tonuji sappo taw kadi ko marchandise mo happumum gasi woni ko yaltina e jeere nde kiifa duppa e yeeso ɗin autorité ji ngam oɗo saha hadde ɗen gueɗe kala woto ñawnude yimɓe ko ɓuuren hewde noon ne hen médicament ji contrefaçon ene hen kadi cosmétique taw ko produit ji batteɗe ɓalli ene hen kadi gueɗe ñameteɗe ko wayno boisson ko yarete hay gueɗe goɗɗe ɗiɗon fannuji kala muɗuma jeheten ko tan to Lekliba wal Lekliba a Lakdar ɗum noon tawete koye diwan mo Zoyrada ɓen yiltoɓe kanŋe wonɓe toon hanki o ko ɓundu kanŋe ndu wiyetedu Aswadan ko don tigi mabbe goto e jiltoɗo kanŋe biyeɗo Cheikh Ahmed wulde Mohammed on noon wasi en fittande muɗum waɗi waɗɓe gañiɓe teskede oɗo saaha kala ɓulli kewɗi kanŋe ne kewi mabbude eɓen yiltoɓe kanŋe e nder oɗon diwana ñalawma hande o ko ñalawma wonande mawninde ɓen gollotoɓe jeeyi sababu hande ko foftere hewɓe jahani golle ngam teskede ko ñalawma wullitade caɗele ɗe jomin keɓata e nder golle ɗe gila to banggue fannuji kewɗi no kewi saabu eɗen gandi e nder golle ne waɗi caɗele mawɗe no fewi saabu ne jogui woni hen yimɓe ene lebte e nder golle ɗe won hen ne gollo haaliruma en donc hebde jobdi mumen won hen rewɓe kadi ene mbaɗe hen gueɗe kewɗe no fewi ene golline kono ma jaɓa ko patron wi ɗen gueɗe kala ne hen e gueɗe goɗɗe gueɗe kala ɗin dossier ji kala ma mbaw windede taw koye ɓen syndicat ji wawɓe hollirde hoorejo leydi caɗele peeñje hen beele ɗum kala wawa safrede ɗum jeeyi sababu o ñalawma goome suuɓa ngam wonde ñalawma oɗo saaha mawninde ɓen gollotoɓe nde moni kala yaltata haala caɗele ɗe heɓata ɗe ko ɗum jeeyi sababu hoorejo leydi Mohammed wulde Cheikh Al Qazwani waɗi ɓattake mum faade gollotoɓe leydi ndi kala ngam duwanade ɓe cuusal casal e darde mabɓe timmude ngam ɓamtude leydi ndi Mauritanie o holliti noon ɗaɓe tesko caɗele bawɗe wonde kala maɓe ɓeydu wayloji ha ɓen gollotoɓe ɓuura wonde jaam e kisal ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaare nder gendi leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali général Sadio Camara ɗen gandi kam wonno jagoɗɗo konu gendi leydi ndi o jagoɗɗo mo ganduɗa oɗo saaha yalti aduna jeeyi sababu noon koye fiyande wannode ni nogase joyya ndu lewru ton to katti ko hanki o noon wonno jeenayse makko e tawtorede autorité ji leydi ndi kam général Assimi Goïta e joomen martabuji kewɗi to banggue armée o e délégation ngaji kewɗi taw ko giwɗi e leyɗele Sahel ko wayno Burkina Niger kala mum ko waɗa ɗum ko discours aji kewɗi noon ko fati e gurdam makko kanko gonnoɗo Sadio Camara mo ganduɗa ko jagoɗɗo konu gendile ndi janɗo e fiyande taw koye oto baɗaɗo pittol liɓa e galle makko ha heeɓi fittandu makko kanko e joom suudu makko ɗimmo e yoga e sukaɓe e esiko kala kanko noon Sadio Camara mo ganduɗa ko général jiiɗo aduna 19 lewru août hitande 1979 e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi woni 1979 toon to katti bammakko noon ko militaire wonno kanko noon 2020 ko nden ɓe gaare laamu kanko e général Assimi Goïta ko nden ɓe polli laamu Ibrahima Boubacar Keïta jaltuɗo ɗon guilde noon aɓe jooɗe jappere he leydi Mali ndi ganduɗa ene herƴi no fewi banggue rebelle banggue kadi jihadiste en banggue woɗɓe joguitiɓe pelle goɗɗe e nder leydi ndi ne jiiɓi no fewi on saaha noon koye nden fiyande wande ñande nogas e joyi yalti aduna hanki noon ɓuure makko e darde makko e gollal makko kala jangtama e yeeso fasiraɓe makko kala
e yeso ɓesguji leydi ndi kala to galle Kuluba bismama toon délégation AES taw bismiɓe toon ko général Assimi Goïta ɓe kaali ɓe to golle ko fate caɗele ngu jangu wangu e nder leydi Mali ha jeeyi sababu yooɓi fittandu oɗo hen général mo ganduɗa taw kadi ɗo on délégation ko biyeteɗo sel biyeteɗo Simpawore taw ko woni jagoɗo kono mo leydi Burkina Faso état major général armée leydi Mali holliti wonande ɓe mbaɗi taw kadi ganduɗa ko fiyande doole toon to Kidal nden fiyande noon holliti ɓe nderguiti hen citerne goto citerne carburant goto taw ko camion goto citerne waɗi carburant kewɗo no fewi oto mo hinde pick-up ɓe mbawi tigui dirguide ɗum hen motoje kewɗe holliti noon ɓe on pittali ɗiɓe mbari e nder ndeɗon fiyande caɗele teskaɗe caggal ndeɗo hen fiyande wannode taw kadi ganduɗa ko nogas e joyyi jenim holliti uddere nde uddi yogay booli paaɗi to Bamako aɓe jirtina noon ɓen tefankoɓe e ɓen somotoɓe kala neɗɗo to woni to foof oto ƴettu pellital ni wiide ne yaaha ala ɓennowo ala naato Bamako ala jalto so wona taw ko woni haajuji keñoraɗi taw koye dow on sifa noon jeeyi sababu nden uddere ko uddere caggal fiyande nde ɓe mbanno kamɓe ɓen jenim islam wal muslimina ngal cetal wallidiɓe Al-Qaida kono kadi ɓe kolliti ɓe tetti ñiɓirde kewɗe kay taw ko koñinkoɓe ko wayno Hombori ene tawi nder diwan mo Douentza kono kadi toon to Fana fayenma toon to Bilantala e nokku biyeteɗo Boni ha to ko biyeteɗo Kasala ɗi nokkuji kala ɓe mbawi tettude ɗum ko wona ɗum ko noon subaka hande o rebel mo Tuareg ɓe kolliti ɓe tetti nokku biyeteɗo Tessalita ɗum noon ñiɓino ɗon ko koñinkoɓe wiyeteɓe Africa Corps taw ko wallidiɓe leydi Mali armée leydi Russie ɓe noon jatiri caggal hande o gacci caserne men gonɗo ɗon o saaha ko Al-Jawad fawi hen junggo muɗum ko ɗum ko noon ɓen payi banggue diwan Aguelhok won jayideli kolliti toonne kadi pelɓodiral waɗi toon ha Aguelhok aljuma hande o teɓɓiti e juuɗe kono en keɓani hen kabaru ɓurɗo labde taw koye dow oɗon sifa jeheten ko toon to Sikasso wonande gouverneur de la région de Sikasso o holliti kuulal hirtolel couvre-feu balɗe jeeɗiɗi woni ko ɓeydi hen fuɗɗi ko jamma heccanki o sanga 21 heures ha fayenma 6 heures subaka ɗo ha joyindu lewru darindu hande ndu ɗum noon ko yidde ɓeydude nden ka ekkisal caɗele teskade nder Bamako ko caɗele ɓeydugol tew no fewi ene ɓeydi jeeyi sababu noon ko caɗele gaynaka orolngol ene satti no fewi to caɗele nden kam hande aynaɓe hewɓe coggi daabeji men jalti yogal diwanuji ɓeydima woɗɗoyde e nokkuji goɗɗoyɗi gam dañde jaama woni hen payi banggue Guinée woni hen payi banggue Côte d'Ivoire ɗum jeeyi sababu noon hande tefankoɓe hewɓe beele daña ni daabeji ko kirsi ko caɗele ɗum jeeyi sababu noon wonande ceergol tew o saaha e nder Bamako ha tenti noon yogay guure mawɗe e nder leydi ndi kala wi Cheikhouna Sissoko goto e liggotoɗo e finde tew kono ɗum ko noon o wi kilo tew wonno jumunaji jawtuɗɗi ko 650 o saaha 200 ɓeydima hen wonto yi 850 holliti ɗum ko saɗɗede mawde no fewi oɗo saaha dooki e nder leydi ndi ha tendi noon finoɓe e nder Bamako e hoore muɗum to Guinée Conakry paɗena woni HAC ko haute autorité de la communication ɓe jaltini ɓattakenke ɓe kolliti jayideli kewɗi kay ɗiɓe gudduno e nder leydi ndi ɗiɓe jowno ha tenti noon ɓe jaydiyankoɓe yewanoɓe ko wayno Kabaka TV ko noonne kadi ko jayde privé ne wondi kadi e Guinée Today ne wonde télé 24 kame Africa 24 e jayndeli goɗɗi kala guddunoɗi kewɗi hen jawtama ɗum ko caggal nde ɓen jaɓɓuno kuule ko wona ɗum ko noon wonande jaydiyankoɓe hewɓe kadi ɓen yowanoɓe mbawi yewtede beele jokka golle mumen e nder leydi ndi Guinée to Côte d'Ivoire subaka hande o ko go lewru mai teskama ɓeydugol carburant kame gaz yogay pompe jeeyirɗe gaz ko wayno carburant eɗen gueɗe kala koko ɓeydi ñalawma hande o e nder leydi ndi to Côte d'Ivoire keddoɗen trafic ko fade banggue faux médicament kañum yiita to Abidjan e nder camion citerne goto kene fotto wonde tonne e feccere woni ko tetta o saaha noon enquête aji mawɗi ne jokki e oɗon sifa toon to Abobo ene tawe e nder Abidjan to Nigéria
inde mako ko bienka woni inde mako bienka ojokowa bienka ojokowa ko debbo on woni toɗɗaɗo hanki o jagorɗo affaire étrangére mo leydi ndi o saha o woni toɗɗaɗo taw to ɗimo ko Bola Tinubu Ahmed to Abuja ɗum ko ñalawma hanki o e wiide joguiɗo konngol hoorejo leydi ndi woni onanga ko on holliti ɗum ɗon to caada partiji dawrugol kewɗi ɓe erima gouvernement o oɗo saha fandare mabɓe konde leelawal waɗete e on wonande kay lundiyanke baraɗo e ñalawma moɓe mawninano duuɓi jeetati parti mabɓe to Jamena ñannogasi jeenayyi won pellude piyande dow hen fiyande wotere noon di sababu yoɓade fittandu goto e jaadiɗo ɓen lundiyankoɓe kolliti fandare mabɓe konde enquête waɗete ɗen gueɗe ha ɓuura laptude hen RDC Congo États-Unis d'Amérique yowi yawre sattude no fewi gonnoɗo hooreji leydi Congo Joseph Kabila on noon laamino leydi ndi ko guila hitande ujunnaje ɗe goho woni 2001 ha yetti 2019 ko nden noon wonande o acciti o biteɗo Félix Tshisekedi wawi lamade leydi ndi ko waɗa ɗum ko noon Amérique joofimo peɗeli oɗo saha o waɗama e liste boɗejo coyi o ɓennata o yahata teni kadi omo takka hen wonande wallidemo rebel M23 hande o adduɓe caɗele mawɗe e nder RDC Congo paɗen koto joolam jaɓeri to Iran paɗen wonde guide suprême mo iranien Ayatollah Mojtaba Khomeini o holliti oɗo guerre hakkude Iran kame États-Unis d'Amérique holliti oɗo saha États-Unis d'Amérique ne tacca caɗele mawɗe no fewi to banggue ɓeydugol prix pétrole eɗen gueɗe kala o holliti oɗo guerre so tawi on ko perdi hen ko défaite États-Unis d'Amérique ko wona ɗum ko noon ñalawma hande o Donald Trump yaltinta eɓɓore mum beele ma jokku o guerre fiide Iran walla alama dartin saabu Donald Trump hollirino so tawi Iran addani ko fati banggue peeje toɓɓe kaldigal beele guerre o darto ha laaɓa mawo fiiɓe hande piggal ngal neɗɗo meeɗaka fiyede ɗum Iran noon hanki jattinoma wi so tawi Amérique waɗi on frappe faade leydi mum kañumne ma wat frappe musɗo no fewi faade ñiɓirde Amérique taweteɗe e leyɗele hoddiɓe mum toon to Iran o holliti ɗum noon ko waɗa ɗum ko hanki o jaagoɗo ɗiɗi mo konu kame finance tawnoma yeeso Congrès ngam o guerre mo Congrès yonnani hay seeɗa ko waɗa ɗum ko noon hande o en gasa ɗen peeje kala ma gartu hen goho hande o noon Iran yaltini toɓɓere kaldigal taw rewni ɗum koye leydi Pakistan ko wonde kala ma en gartu hen so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde jeeyeten ka ton to Israël holliti wi noon ko jaagoɗo étrangére mo leydi Israël ɓe nangui flotte goto mo ganduɗa taw koye maaje Grèce ene jolni kene tolno e 150 milita taw ko ɓen waɗoɓe coftu men jiilo ene jogui balle paaɗe ha ton to Gaza ni 15 ko France naaɓe ko waɗa ɗum konon Italie erima nde ɓen ɗaccitte ko ɓuuri yawde e yaccade Irak dañi hoore jaagoɗo leydi keso ono wiyete ko Ali Al Zayed ɗum ko caggal nde États-Unis d'Amérique uddi demol Nourial Maliki on noon yinno artude beele won hoorejo jaagoɗo kono Amérique sali saabu onne ɓatti Iran no fewi ko wona ɗum ko noon Donald Trump erima on mbiɗeɗo Ali Al Zayadi mo ganduɗa ko o saaha ko hoorejo jaagoɗo kesso o nde wasata kay nadde gueɗe ɗe pewani wasa toppitade Iran toppito leydi mum no yaltiri eɗe caɗele to Turquie subaka hande o Istanbul seppoji kewɗi ngam wullitade caɗele golle leydi ndi hande goome waɗi noon hewɓe nangaɓe no fewi waɗi hen noon gañiɓe taw koye dow ɗiɗon sifaji musidɓe tedduɓe ɗum ɗa eno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal ko Saydou Abouba so haaji jomiraɗo ñalawma janggo o mon ketto musidɗo moon haali Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena